محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد جارنوي الحمد لله رب العالمين وي إن سلمني دنتنغل وي وسلمني ليدي إلي بوب o wi ko heɓi arde ɗo ko kadi en mbaɗi salminandu heerindu faade he maɓɓe e weltanade ɓe gili hanki hay gooro fawraki woni gimmiɓe ɗo ca e boɗɗiɗe gari haa ɗo gili bimbi ɗin ɗo padi o wi ɗum noon fof du'anama en beltima e feewi e laawol he ko laawol bangol nafoore o wi sabu ɗo galle Seydi Alaji Ali won ɗo o wi ko galle Mouhamad Saïd won ɗo ko galle Sekana Ahmad Tijani won ɗo o wi ɗaccuni ko galle nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi sabu julɓe ko gonɗo ko eɗen dendi diine enen dendi tijaniya enen dendi jokkorde fof kadi Allah waɗi en ko en enɗam o wiite kadi ko galle gooro wonɗo o wi ni en jii mawɓe meɗen ɗum woni Alaji Alpha Umaru en zamanu maɓɓe fof ko ɗo wonno firti ko galle gooro o sari galle noon sono ɓeydo to ɓiɓɓe jibine ɓe mbaɗoya galleeli ɗin galleeli taw woni ɓeydari wonno ko galle gooro wontoya galleeli kewɗi o wi ɗum wona sertugol ɗum ko ɓeydari en beltima no feewi eɗen jii nokku o tawa eɗen gondi e arde yiide ɗum kala no cikkirno en tawi ko ɓuri ɗum ɗo cikkiranno en ni en tawi ko ɓuri ɗum en jii lekki ki heɗomo fawrinoɗo e jama gonnoɗo ɗon o melde nde en jii ɗum en jippima haaro caangol to en jii sewne nde fof eɗen gandi batte makko waɗi hen alhaali tan ena haali neɗɗo so immima en gandara mbo immori sa yimo yahi ha mo tampi o laatan fodde kiloji nogas mo yahi ɗum nde bo sewne mo yari ɗo mo monti porlel ngel taw tampere waɗi mbo ari ɗo lekki ɗo mbo fawri ɗo on nde wonno ko e sara jama ɓe gari ɓe juuliɗo jama ɗo ɗon no qissa o yaari ni fof en dewi hen pele maɓɓe for keɓen ko jantoy en sabu ɗo aduna o pop no fore andide ɗum andinde aduna o ko laaɓande aduna o enen kam tinnoɗen tan nangen ha tiiɗa no ndenirɗen ɗum ni way ha joni majjani diine o kadi deniren mo noon wota o majju sukaɓe men ɓe janginen ɓe alqur'ana janginen ɓe alqur'ana almuɓe ɓe fodde wawɓe janginde ɓe so e mbaɗi duɗe ƴeften sukaɓe ɓe nawen ɓe ɓe janga qur'ana so ɓe jangi qur'ana e sariya fodde ko e bawa juldude ɓe tinno ɓe jogiro ɗi jamaji ɓe jogiro jamaji ɗi wonaro waktuji ro wonaro wajifaji ro ɓe nanga lawol Sekana Ahmad Tijani kala ko waɗere taw ko kamɓe keedi yeeso ngol lawol Sekana Ahmad Tijani
wokki Madina Gunas ko saare nde ganda atimman duuɓi temedere han ko hoɗi hen ɓuuri guluje ɗiɗo ɓuuri guluje temedere saare nde heɓani duuɓi temedere jumaji jamaji ma won capannayyi jama inge saare he duɗe hay goto wawa limde hirani yo ko toƴƴi yo fodde capanɗe jowo e dena qur'ana taw jiidani e wiyere ɓaariɓe rewɓe dena qur'ana sa yettima saare nde ngal wongu e saare he e gandal andat ɗum ɗo ko salatul fatiha waɗi ni ko tijaniya watta ni ɗum noon way eɗen nangi tijaniya so tawi eɗen jiɗi dañde barke makko en birdat kadi wirdugol ngol jahen to jama mbaɗen wajifaji ɗi subaka e kikiɗe so tawi ɗum heɓima so heɓaki hay soko subaka o on kam yo ñiɓɓe jama e cukalon kon kala dañƴo duuɓi 15 yo jangine laawol sekana Ama Tidiani jangine lagdari andana juldi ɗum ko debbo e gorko tinnoɗen e diine meɗen he sa anani Seydi Alaji Ali ko jande ndede e diina o kala ɓuroyɗo nangude diine o e jangde nde kala ɓuroyɗo nangude diine nde e jande nde ko on woni Seydi Alaji Ali wona ƴiƴam makko wona almude makko tawa ran neɗɗo ɓuroyi nangude diina o ɓuri nangude o tijaniya ganda ko on woni Seydi Alaji Ali Seydi Alaji Ali wona ƴiƴam ala ko ɗo diine ko o wiide Seydi Alaji Ali ɗum noon tinnoɗen kisa enen ɓe Allah okki jangude seeɗa ɓe kirjinen yimɓe ɓe e nangude ngol laawol ɓe birra kadi wararen jeebo rewɓe ɓe enen he mawɓe pori e ngol laawol gorko birɗoɗo debbo oɗi wirda laawol Sekana Ama Tidiani ɓiɓɓe ɓe ko barkimɓe tan gonɗon ɓiɓɓe ɓe teska a wiya ko ɓiɓɓe yawoɓe rende qur'ana haqqillaji guɗiro hay soko escola ɓe nangi a yaɓɓe daɗat sabu salatul fatiha mo nene o wirra o hemo baba o wirra o ayi o salatul fatiha mo birrata so tawi gili mon soyi ɓinguel ngel ƴiye reedu makko makko nene o mon janga salatul fatiha tutte makko ɗe ina ara reedu ɗo bobo o ñama ɗum on ko ɓiɗɗo salatul fatiha ɗum serndi ɓiɓɓe tijaniya hemo wonani tijaniya o yi kamɓe maɓɓe sukaɓe jangara ko ñande wotere jomum heɗane tawɗi hunji qur'ana hitande fof eɓe keɓa ɗum jiya cukalel taw ceerno o e andigel ala haaju e andigel dursitako kono immo tan laara ho e woodi ko ngel wawi e qur'ana ngel dursiro fof o yi makko miñirama ɓiɗɗo mum waddama ɗum ɗo a wonani hay lewru jangara ala haaju kono ñande ceerno makko wi laara so tawi wonko mbo wawi ma ko hijiba 10 an qur'ana o fof o jangi o yi ɗum ko salatul fatiha ko nene birroɗo e bawa birroɗo ɗum noon jaggugol laawol ngol rewɓe ɓe waranoɓe kesera saɓe jiɗi barke o yaaja Madina ɓurani ɗo de
koko jurde toon ko ko wirde toon ko ko ɗum woni wirdaka ɗo sono ron wirdoteni wirdirama ɗo barke gonɗo ron o ara ha ɗo ɗum kam jediriɗo fof yo wirdara kala ɓuroyɓe wirdude maako nayi han nayi tijaniyanke ɓurta barkinde mbo wona tijaniyanke tijaniyanke kadi jahowo jama wirda nayi mun ɗi teskoɗa ɓurta barkinde tijaniyanke mo yara jama ɗum ko e lawol sekana ama tijani woni ko defare sekana ama tijani sabu sobo defani alme makko ɓe fof wona aranto lakara ko giriɗo aduna ɗo sa yi sénégal no wayi sa yi Tiwawon cikkara ko ɓe laamidi leydi kala barke ɗi woodi sa yahi Kawlat kala barke fof ina woodi sa ari Madina Gunas ɗon bom ɓuri hawnade sabu ro o kam ɓooyi kono Madina ko heccanki kono sa a yi han barke wonɗon ko a andat ɗum ko sekanama Tijani waɗi ɗum jangen Qur'an birdengol lawol sekanama Tijani ombo yanana Alpha Umar ceerno Alpha Umar nde o waynondirta e Seydi Alaji Ali wasiyimo ko ngol lawol sekanama Tijani sa yahi hen gollagol mbo ari ɗo mo golli fodde ko Allah hattani o wi ayi Allah hokkimo enen nde almuɓe ngol lawol liggoɗen ngol kala ɗo jaaɗen gidoɗen kaalde sekana ama Tijani e lawol makko ɗum tan wona e ɗemɗe men hay an almudo o ɗaɓɓo udirare Allah so tawi ko sekana ama Tijani woni ɗemgal ma a yiyat an idoto udirade he almudo mo haalta sekana ama Tijani o ko nanta sirru ko sirru lawol sekana Tijani woni tan ko e ɗe golle wona ko wirdere wona ko du'ante ko liggiɗo fof a heɓta sirru o ɗum noon liggoɗen jannginen Qur'ana sukaɓe rewɓe janngine Qur'ana wara jeeboɗen ɓe sabu maɓɓe wona wasade ko haaltude tan ko Allah rokki ko Allah waɗi o wi fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ɗum tan woni ko kaleren ko sa yi Madina han rewɓe no denita Qur'ana ena hawni koɓe janngina tan himmeji waɗa hen debbo mo jiiɗa fof i wawi lagdari mbo jiiɗa fof ko toƴƴi fof hejbaji 10 dustiri ɗum ko ɗum okkiɓe koɓe keɓi ko jiɗanɗen ɗo ko ɗum jiɗanɗen ɗo tinnoɗen jannginen toppiro en neede sukaɓe meɗen rewɓe warano en ɗal ɓe jeeya koye maɓɓe wara jaɓen ɗum an jooma galle ha tenti e nene o fina jiya ɓiɗɗo ma debbo ñaanto ha yooɗa yalta a lamdaki mbo hoto jara aɗa andi oro yararo wona janggoyde mbo yarade an ɓurni bakkar e o suka jaaɗo o yi ɗum dentoɗen ɗum ne en sukaɓe needi moƴƴiri an nene o sa a fini a juuli wattuji maɗa 5 wattu cukayel ngel ilara makko cukayel ngel mon laara ngel ne ora noon kala no ngel yiɗi nene maggel finiri e juula ngel jarani ɓaŋa locol ana lippara paama ko ni ngel wa'oyɗa ko ɗum ngel andi kono so nene o julta nene o wirdata ngel anda ko ngel andinaka
ɗum ko enene he wonta ko kañ on tinnoro anda ko debbo l'islam ko debbo juulɗo mbo anda ko debbo tijjaniyanke enen ɗo mamo nangani ko tijjaniyanke ruhuji ɗi jibinaɗi e tijjaniyanke mawɓe men ɓe noon maɓɓe ɓe mbaɗi ko e pori wadde heddima enen ɗum noon koɓe jagguno ko toppire en ɗum gollen ɗum ha sukaɓe ɓe ne oro noon sukaɓe ɓe kadi ne ora noon kadi siko e mumen kono yo Allah dandu so en mbaɗani ɗum haaɗa ɗo janggo ñande ñalowma dargal ko an babiraɗo addere namneɗa hanno an jangina sukaɓe maɓe ko an lamdere ɗum ɓeɗo ganda sa waɗi fodde ma o a lamdoyrake boom Allah ɗi andi ko sukaɓe cali a holliɓe kono wona an ɗum adi mbo wi janggen alqur'ana duɗe ɗe warano jeebe wara en jaɓɓe ñifa enen noon fuladu eɗen jogii ko tampini en ɓinguel ngel koyngel yaharan a namdorako ceerno o jande maggel so dungu yoni jaa gittangel toon gaddaro maɗa mbiya ɓen gaddanama ɗo gayi ɓen gardanoma gayi ɓen ballama ligge tawgel fonno ko jangude ɓiɓɓe piiw duɗe ɗe dungu a yiyat duɗe ɗe piñi fa dungu yimɓe garna sukaɓe warano en bannoon sukaɓe ma yo dañ peccaɓe ɓeeɗa dokkaɓe qur'ana ko heddi ko ballirora ɗumen sa waɗini kala haajuma ɗo e ponno heedandema Allah heedat ɗon ɗum noon tinnoɗen jaggen lawol seganama tijani kadi warano en kulgol ay seyɗane gooro no doga e meɗen i wiya en ngol lawol min komi cukalel mi nangarangol warano ngol halkam jom on wi lawol ngol ko neɗɗo pocciɗo ran nangarangol ɗum ko seyɗane funtara yimɓe wara jaɓen ɗum ngol lawol ngol haronjini ko baɗowo bakkar ay o baɗowo bakkar ngol ittanma e bakkar ngol walluma foccade ɗum noon nangugol ballitorangol wara wi ko accukayel kala ko wona haajuma sabu en gandi sukaɓe ɓe ɓuuri jogade haaju e mawɗo mawɗo kala ko heɓere no heeɓi mawɗo heeɓi ɓesgu mawɗo darni galle kala haaju ko waɗanno waɗi an noon suka o a darnan taw galle a suwa raw res a suwa ɗaɓɓoyde kalis aɗa faala ɗaɓɓoyde kalis aɗa faala wadde commerce aɗa faala ɗannade ko an ɓuuri hebbinde ko faala nde ko an ko ɓuuri handude ko mawɗo ko ngol lawol sekanama tijani ko an ngol ɓuuri hamdude an suka o nangugol gona e defare sekanama tijani wona enen fof ɗo en ɗaɓɓa visuji nangue ngol lawol nangue ngol lawol nangue ngol laarol ko kalten ɗo ko ho a yawara hebde wiisu enen fof haqqillaji ɗi koye wiisu goni kala jogoroɗo haaju ko ceernajo gasnara nangu lawol sekanama tijani an a sohlani ni ceernajo a yiyat si Allah jaaɓi haajuji maɗi majji fof Allah salbatɗi a janggat aɗa yiɗi wadde examen
jangde barkinde aɗo yiɗi jande barkinde a yiɗa cumbude ɗum ma examen ma o nango lawol Seexna Tidiane wirda daara Sénégal de maɓɓe ko ɗum ɓe gandi ɗon so a naari université Dakar fodde ujunnaje temeɗɗiɗo kala mo jiiɗa e jogii ko wirdani muri fof wirda Tijaniya walla kam laayen ko da'iraji ji'ara e nder université ɓe piiw eɓe jiɗi Allah de eɓe jiɗi jande maɓɓe nde waɗe barke ɗum waɗi ko wonton e gandal ko e barke ko ɗum weeɓani hebde fof ko sabu ngol laawol Seexna Ahmad Tidiane en beltima noon en beltanima saare nde ɗo kalɗen ɗo ko kalɗen ɗo ko yiɗande nokku o eɗen jiɗi kanŋe coomiɗo ɗo e ndi leydi o Allah yaltina kanŋe o ɗo kanŋe in ɗo ha heewi o wi ni mawɓe mbi'anno e Madina ɓe cikka ko gasgol leydi ndi jaltina kanŋe o wi ala ko barke ɗe noon yaltinta ɗum ko nde jande Qur'ana e ngol laawol Seexna Ahmad Tidiane hande eɓen keɓi ko ɓuri kanŋe o wi o Daka nan ɗo o wi Dakar ɓurani ɗum hay hunde fof ina waɗa godoroŋaji ndiyam no woodi internet no woodi pompier no woodi sécurité fof no woodi ala ko manki ron ko ladde noon tuula hen ko barke ina gona ɗo o wi ɓurta ɗo o wi ɗum ɗi wawi wonde ɗo tinnoɗen e nangude ngol laawol kala pelliɗɗo noon no arha ɗo okke laawol ngol so tawi rewɓe eɓe pelliri ma en baccukalel yaharo maɓɓe salmodira e maɓɓe faalaɓe maɓɓe nangude ɓe salmina cukalel ngel kala birdannoɗo on ala hen birdannoɗo laawol ngol o e heewi gimmoroɓe ran waɗa astahfirullah waɗa salatu ala nabi waɗa la ilaha illallah kono taw nangani laawol ngol ko jomum nanga aadi o hakkude muɗum e Seexna Ahmad Tidiane aadi noon enen fulɓe o gandirɗen ko wasde firtude aadi enen en firtata aadi en jiima law so fulɓe jooɗima fewji ha gasi ɓe mbiira ko ƴakkanen ɗum goro ɗum tinni goro ko jiiɗa ko kala ko ƴakkana goro hay goro susara firtude o wi ɗum noon ngol laawol ƴakkanen ngol goro ɗum woni nanganen ngol aadi warano en firtu warano ceerno arɗo beltoɗen no beltoɗen ɗo ni ceerno yaha jomum yaharan joom on filiya kursi o ala waran ban noon o wi ɗum fof laawol ngol ɓuri salade sa a nangi ko haamaya waɗaltu o wi ɗum ko sarɗo e sarɗiyeji laawol ngol pelliren nangen sa en nangi birden so eɗen birda birden to jamaro so wona taw ko ganto noon ganto koko jaɓereran hayso tawi neɗɗo wondi e ganto ɗum baasi ala rewɓe ɓe ɓen no gonto mumen birda toon mintaji 5 ha 10 a waɗ ɗo lasima wajifa sa ƴeewi 24 heures ɓande ɗon mintaji 10 ɗum ko hay hunde ko ɓagara hen
sa fuɗɗima ɗum noon a tawa ko ana perda gili hanki ko a perdannoɗo tan sabu ɗi minta sappo ala ko ɓannoma ɗin kam kuccira he Allah ɓerde ma nde wona sittorde Allah e nder ɗin ɗo mintaji sappo ɗum noon ten dennangen laawol ngol kala ganniɗo langude ko bisimilla mum totten ɗum so en gasni ko mawɓe jiɗi fawrude pop o fo marhaban on sandu andiren o wi ko ɗum woni yewtere Allahumma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sukaɓe kala bawoɗo nangude laawol ngol e rewɓe ɓe nangoɗo fof ko bisimilla mum wona nanga ɓiɗa kurusi de rewɓe bawa joɗade paalaɓe nangude be kala mbiɗa minen paala nangude paalaɗo be yo haali mbiɗa minen paala nangude worɓe noon kala paala nangude laawol ngol yo arɗo wiya mino paala nangude laawol ngol fonon ko yimɓe toon ala haalal joni cukalel araɓe wiyami nani mi jaɓi ceerno kima lazim e wasifa e wirdu ajuma mono yesoma wiyami nani mi jaɓi ceerno kima lazim wasifa e wirdu ajuma mono yesoma wiyami nani mi jaɓi gimme kala ko dokka ɗon kadi mo heññore heddiɓe kadi wonɓe ɓawoɓe ceerno wi hokkima lazim e wasifa e wirdu ajuma momo yesoma wiyami nani mi jaɓi ceerno hokkima lazim e wasifa e wirdu ajuma momo yesoma wiyami nani mi jaɓi ceerno yokkima lazim e wirdu ajuma momo yesoma wiyami nani mi jaɓi ceerno wi hokkima lazim e wasifa e wirdu ajuma wimi nani mi jaɓi moma yesoma ceerno wi hokkima lazim e wasifa e wirdu ajuma momo yesso wiyami nani mi jaɓi ceerno hokkima lazim e wasifa e wirdu ajuma momo yesso wiyami nani mi jaɓi ceerno hokkima lazim e wasifa e wirdu ajuma wiyami nani mi jaɓi moma yesoma محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد يو حالنا قوى الله